Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ɗon anndi wallifiiɗo on o addanno en dambugal e nayaɓal ngal, maa ɗum matière nayaɓo on. O wi o jantoto e nder makko farillaaji julde e sunnaaji julde e añaaɗi julde e bonnooji julde e ko dagii waɗugol ka julde. O waɗiri ɗum alifun, baa'un, jiimun. O waɗi alif on, o jantii ɗon farillaaji julde nden. O addoyi baa on, e ley baa on o jantii ɗon sunnaaji julde nden. O aroyi ka jiim, o jantii ka jiimu. Ɗum o jantii ka jiimu. O jantii ɗon e taw sunnaaji tentuɗi e sunnaaji ɗi tentaa. O aroyi ka jiimu, o jantii añaaɗi ɗin ka julde. En yahuno haa gaynuɗen ɗin añaaɗi ɗin ka julde, añaaɗi waɗugol e nder julde nden, yanti yeƴƴitagol, kono hara naa hoore nden fof yeƴƴitori, ko mbeldingol gite ɗen, townugol gite mum ɗen ndaara ka asama dow no juulude, e ñoƴƴugol keeci mum ɗin tawa no juulude, e townutugol dolokke on, maa moƴƴintinna leeɓi mum ɗin, moola waare nden, ɗum ɗo fof no juulude, haray ɗum ɗo fof ko e añaaɗi ɗin jeyaa, e naarindirgol hakkunde kolli mum ɗin ni, tawa no juulude, maa kettingol ɗi tawa no juulude, e fittugol leydi ndin, regila kaaje ɗen, ka sujjata ɗon tawa no juulude, e fijirgol kala ko tawata si a fijirii ɗum ɗon, a hennike ɗum ɗon, ɗuytante kulol Allah ngol ka julde, fijirgol téléphone on, ndaarugol bouton je ɗen, ndaarugol ko tikkol ngol, e ko wayi toon non. E janngugol Alqur'aana on ka ruku'u maa ka sujuudu, e juulugol tawa no ɓittii, no hatonjini e hurgo tosooko maa hurgo njano, kono fija ɗon, no juula, no gerda e muuɗum. No haɓɓitii yaltay, on tigi faalaaka yalta. Bugo ñoƴƴa, yaha tun kadi arta, ko a jowo balo. Ɗum ɗo no añaa, ko non kadi juulugol tawa no weela. Hino ñaametee on ɓannaama, innama hino ɗo nafakka on. En awa kono juulen taw, en nafoto ka en juulay taw. On tigi juula tawa haqqille mum ɗen fof fayno ka nafakka. Ɗum jannata mubtilaat ɗo. Tawi. Ko ɓeya bonnaninne ono? Tawi. A hoore ka tafasil. Makruhatuha, añaaɗi waɗugol ɗin ka julde. Tawa si a waɗi julde nden bonataa, kono baraaji ɗin ɗuytoto. E hino ɗi ɗo. O wi, wahid, al iltifatu bir ra'si aw bil basari. Yeƴƴitorgol hoore nden, hara naa balaajo ɗo nde waɗa ni. Anndi woɓɓe, so a wattani heɓe juula, a taway no hawni haa feƴƴi. Masakin. Wallahi masakin fil ibadat. Nana masakin, aslan wiya miskin, firta to mo mara goɗɗum. No wiye, al maliku miskin. Maliko, roi on ko miskin. Mana ko woni miskin ko yurmuɗo, ko wonɗo e waɗde ko haanaa waɗde. Neɗɗo mo tawata annda tigi tigi julde. Annda julde nden tigi tigi. Annda ko ɗaɓɓaano julde ɗo, ɓay no yiide yimɓe fof no juulude. Kono tawa ellaaji no ɓuuɓi haa feƴƴiti. Wallahi o ko miski. O mo yurmi, fota e yurminde, fota e maapaneede, fota e aananeede. Aya woɓɓe si ɓe juuli ni, ko ɓe kese mum ala ɓe waɗani. Ko ɓe nani to mum ɓe waɗani. Ko moƴƴi hara goɗɗo woɗɗalta ko maɓɓe ɗon. Kono sinaa ɗum haray haqqille maɓɓe ɗen ko toon woni. Ma yiltirgol gite ɗen, leppitorgol gite ɗen hara no waɗi ni tun. Hay si waɗani hoore nden. Tinda noon ɗum ɗon, mbelndingol gite ɗen ndaarira ga, kono woɓɓe waɗa ni ɗiɗo fayda fof. Ko woni, balaje ɗen ɗo yiltataako, haray balaje ɗen no fewti qibla on, kono hoore nden kam waɗay ni. Ɗum ɗo no añi. Sabu on ɗum, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo kawa maaki, huwa ikhtilaasun, ɗum ɗon ko ñomitalle, yaxtalisuhu, no ñomita ɗum ɗon, ash-shaytaanu, sheytaane on, min salaatil abdi, immorde e baraaji julde jiyaaɗo, immorde e julde jiyaaɗo on, kono ko baraaji ɗum. Ikhtilaas. Woni ikhtilaas ko moltingol, ñomitire ɗen hara joom mum anndaali. No yetta ɓe haa ɓen watta ni alaa jammutude. Ɓaɗo ne, on jaaraama, docteur, tinaalaa e mooɗon. Mi waɗi, mi wayri on. On jaaraama albarka. Yiya ɗum. Ya. Ina ɗina mbuɗɗi. Hada wal ikhtilaas. Ka ɓe jantoyto ɗum ka hiddeeji to, wonde al mukhtalisu la tuqta'u yaduhu. Ƴettirɗo wano non, o junngo mum taƴataake. E al muntahidu wal mukhtalisu, e wal ghasibu al akhidu bil quwwa la yuqta'un. Hawn, diina wonaa ƴoyre e kala bantayaagal. Ko bee jannga annda ko woni toon ko tigi. Mo jatti goɗɗo, ayanan bayanan nanngi mo, addu ɗo sinaa ɗum mayde nden. Deppiti jaɓi jawdi ndin e juuɗe makko. O junngo mum taƴataake. Ari am mum tawi, ara goɓɓe ari ɗum ari doole ɓe, ɓe udditi dambugal magasin. Ko ari mo ɓe no ari ƴetta, ɓe no ƴetta ɓira, ɓe ƴetta saakuji maaro, ɓe ƴetta saakuji sukkar. Intihad, naam. Ɓen noon kadi juuɗe mum taƴataake. Waɗɗo muulu men haa ƴetti e jiifa. On tigi ka jiifa. Ñomiti ɗon, ƴetti ɗon, cum, yahi. O kadi junngo mum taƴataake. Ko hombo junngo mum taƴetee? Ko moltiiɗo ari, yoore, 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 ari haa tawi jawdi kadi haana marel ɗo, ñeeñini haa ƴetti jawdi ndin ɗon, yahi. Tawa kaka jawdi ndin haana marere ɗon kadi ndi mara. Oɗo haana taƴe junngo muɗum. Si honɗum? Jooni ko heewi kon neɗɗo on, si tawi jawdi ndin no e makko, ka jiifaaji makko, maa ka taba tabaaro maa ɗum, haray haqqille makko no e mum. Ƴettooɓe ɗon ɓe ɗuuɗa. Ko heewi kon ko accooɓe haa joom mum manka, jokka haaju mum, hooloo no manki, molto ara wujja ɗon. Amma mo ƴettiri doole, gite, hoore, ɓay ɓurma doole, gerda ɗon, ɓoyna mo junngo ngo ɗon haa ƴetta. Oɗo no waawi on tigi nodda faa ɓe, "Wallee lan, wallee lan, wallee lan." Yimɓe no waawi arde nannga mo ɗon, ɓe ɗuman. Kono ɓee ɗoo, fii kala ɓe taƴataake, kono ɓe accititaake nii kadi, ko ɓe yaggini. Ɓe yaggini e yaggingol non, hara no ɓattii fay taƴugol junngo, kono hewtaali. O sella ka ɓe naɓe ɓe soko e duuɓi 2 kaso. Sella ka ɓe wallini ɓe fokke. Alin ko ɓe yaggini kono junngo nango taƴi. Idan ɗo o wi'i, Nabi sallallahu alaihi wasallam maakani en wonde, juuloowo haa gayna tawa ino mbeldina gite, no ndaara ɗa, no ndaara ɗa. Ɗum ɗo ko seytaane defi mo ɗum. Seytaane woni e cuɗande mo ɗum, naɓira mo ɗon haa ɗuytana mo seeɗa e baraaji julde makko nden. So heɓayno 80, tawa ko no gasa ko 60 o heɓata. Kono noon haray julde nden, tawi sellugol, wiyete nde selli, wiyataako yo filli. Assani, ɗimmum ɗum, e añaaɗi, raf'ul basari ila samaa'i. Ko townugol gite mum ɗen, ɓanta gite ɗen naɓira tun. Wona e tiggitagol, ndaara ko on no ventilateur ɗin woni ruulirde. Ma wonde cuɗaari har no dow ga. Ndaara piiji dow ga. Gite juuloowo on na dow foti e yaade, ko ley, ko o sujjata ɗon. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, samma Nulaaɗo ka o maaki, "Ma baalu aqwamin", ko honɗum defi yimɓe goo, ko honɗum defi, ko honɗum woni fiyaake yimɓe goo, ma baalu aqwamin, ko honɗum defi yimɓe goo, yarfa'una, hiɓe towna, ɓanta, absarahum, gite maɓɓe, ila samaa'i, naɓira dow, fi salati, ka julde maɓɓe. Ndaare Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo anndi ɓen ko homɓe. Kono Nelaaɗo an ko fii honɗum waɗanta ɗum? Ko fii honɗum ɓantanta gite ma, tiggitoɗaa hiɗa juulude? Wota o yi'u ɓe haa o gayni. Kono fii yo muraano yo taw on tigi hertu yeeso jamaa on, yo ndu mumo seeɗa. Ndaara ko heewno o maaka, ma baalu qawmin, ko honɗum waɗi yimɓe goo kañum? Yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaabillah. Ko honɗum waɗi yimɓe goo hiɓe waɗa shartiiji, tawa ɗin alaa ka deftere Allah? Ma baalu aamilina yaqulu haada lakum wa haada uhdiya ilayya. Ko honɗum waɗi mo men ƴetti golle, men nela mo o yaha, o addoya, o inna wa ɗum ɗo ko onon, ɗum ɗo mi nelda? Mo anndi ɓe. Ɗum ɗo ko uslub mumtaz jiddan fi taghyir munkari. Ɗum ɗo ko noone, méthode fi waylugol bone, hara wirtere waɗaali. O anndi ɗon, so o wowli ɗum tun, woɓɓe ɓen kan no anndi ɗum. Woɓɓe ɓen hino anndi. Kono Nelaaɗo heewaa tenkutugol goɗɗo en. Daari ko gerta an. O wi, fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala, Nelaaɗo konngol mum ngol satti e ɗum ɗo ñaaɗi, haa o maakoyi, la yantahunna an dhalik, aw la tukhtafanna absaruhum. O inni, wallahi ɓe accay ɗum. La yantahunna an dhalik, wallahi ɓe accay ɗum. Ɓantugol gite maɓɓe ndaara dow, hiɓe juulude. So wonaa ɗum, gite maɓɓe ɗen cife. Tukhtafu. Ikhtitaf ko cifagol. Ko wano jooni ɓe ƴettita ni avion ji, ɓe détourna, ɓe naɓa nokku goo, ɗum wiyete ko ikhtitaf. Wano woɓɓe wuccita ni jiwɓe, yaada e mum, ɓe inna ko ikhtitaf. Ma ƴettugol payko. Ko kala kon tigi ari cifi, fip, yaade e mum, ɓe inna ko ikhtitaf. Ɗo ɓe innata at-tayrul khattaf. Yani wano segelere, yani ko khattaf, ari ɗum, fip, yaada e mum. Ma gite maɓɓe ɗen cifi, maana ɓe ɓanta gite ɗen, ɓe inna ɓe yilto, ɓe ndaara ley tawa alaa, ta ɓe yiyata nde kadi. Ɗum ɗo ko kamba holli wonde ko ɓe waɗi kon naa ko moƴƴi, kono Nelaaɗo maakaali julde maɓɓe en boni, yo ɓe fillito. Tati on, e añaari ɗin ka julde, at-takhassuru. Yani ñoƴƴugol juuɗe ka yolburu, yolbinginnagol. Ɗum ɗo wiyete khasira. Khasira ko ɗo, killiru ndu woni ɗo, e ñilki ɗo. Hakkunde lewñeeji ɗin ɗo, haa ka koyngal ngal fuɗi ɗo, ko ɗum wiyete khasira. Yani waɗugol ni. So wa on tigi wanni juuɗe ma o waɗu ni. Noon tigi ɗo, o wi ɗo, wa huwa wad'ul yadi ala al khasirati, ko waɗugol junngo ngon, aggugol junngo ngon ɗa yolburu. Ko darande mawnintinniiɗo noon. Si goɗɗo waɗi ni, o na yankiniiɗo. Juuloowo noon ko yo yankino, ko yo hollu himo sippiti, himo yankini, himo huli. Fii honno ɗum añanaa? Li qawli Abi Hurayrata radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Abu Hurayra maaki, naha nabiyyu, Nelaaɗo Allah on haɗi, sallallahu alayhi wa sallam, an yusalliya rajulu, nde gorko on juulata. Kono ɗo na gorko tun faandaa, hay si ko sonnaajo ni. Mutakhassiran, tawa himo ñoƴƴi boɓi, maa himo ñoƴƴi yolburuuji. Nelaaɗo haɗi ɗum. Woɓɓe inni haɗugol ngol ɗoo wonti mo juuliri non hara julde nden boni. Kono ko ɓura tanƴineede kon haɗugol ngol ɗoo ko haɗugol na harmingol, ko haɗugol sirentingol. Nayi on e añaari ɗin, an yakuffa al musalli mastarsala min sha'rihi. Kono neɗɗo on surata ko cippiti kon e leeɓi makko. Jooni woɓɓe leeɓi ɗin no cippi haa ga, ƴetta on e budditagol ga, a wira gaani. Si leeɓi ɗin arini ka, ɓay ɓe juuta leeɓi ɓe wonde aray haa ka hoore tiinde ga, wona e portigol naɓa ni, naɓira ɗi ni. Ɗon ɗo hinna goo waɗa ni, waɗa ni. Aw kummihi, ma junngo dolokke makko, wona e wakkitagol ni. O berto tun, bugo tun ga no bugo ga, nokka wakko. Ma no waɗa ni, no watta, no waɗa, no watta. Aw sawbi, ma conci makko, conci wo conci. Ɗo ɓe kaala hoyɓe ɗo kadi, kamɓe kadi ɓe maayi, gonga tukulooru ɓe. Ɓe koye wutura hoy. Ɓe wutura ko haɗa ɓe ƴettum ɓe boggi ko nga ƴettum kadi bugura ga, ƴetta kum ɓe bugura ga, suusuɗi ɓe. Waɗa kum ɗo ni ɓoosita. Ko kadi ko sama kala no ɗuuɗi e muɗum haray ha. Ko ɗum waɗi, imma taarugol meeterol ngol taara haa moƴƴa. Ɗon ka fuɗɗiɗa haa gaynuɗa an e meeterol ngol on alaa haaju. Kono koye siddahoy, siddahoy worɓe. Si ko heewi problème. Si nokka wakkooji men enen kadi, ko wona non. Waɗi ɗum ɗo ko golle ɗe tawaaka ka julde. Kala si ƴettugol sowno bugora ni, ƴetta kadi bugora ni, sowno wo sowno. A waɗi golle buy e nder julde nden, ko jeyaaka ka julde. Kono si ko seeɗa, ƴettugol ɗum mooɓita nde on, waɗa ruku ni, mooɓita haa gayna, waɗa ruku. Sabu waggol ruku on, ɗum ɗon no sinni. Kono si tawi sowno on tino toona, sowno on tino nokkita, sowno on toonita, la sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum ɗon. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗon maako Nulaaɗo taw maaki, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Mi yamiraama nde mi sujjirta ƴi'e jeɗɗi, maa tere jeɗɗi. Ɗum ko yeeso ngon ɗo, kinal ngal e tiinde nden, woni goo. Newe juɗɗe ɗiɗi, woni tati. Koppiri ɗiɗi, woni jowi. Kolli koyɗe ɗin ɗiɗi, woni jeɗɗi. Mi yamiraama sujjirgol ɗi ɗo. Wala akuffu thawban wala sha'ran. Mi surata concol, wonaa leeɓi. Kaffa ko surgol, ko ara ɗum natta, ara ɗum natta. Kaffa, no wayi, ɗo si goɗɗo buganima goɗɗum, duñita, yiltita. Jooni leeɓi arooji ɗin ka hoore tiinde, mi yamiraaka nattugol ɗi dow gaa. Ko ɗum woni ɗo, sujjita hoore majji. Kono kadi ko concol junnitike ɗo, tertugol ɗo. Kono mi yamiraaka o naɓa artira, naɓa artira. Ɗum ɗo ko golle ɗuuɗuɗe ka julde. Si ko seeɗa, ko woni seeɗa ko fof no yaafee, kono si ɗuuɗi haa, ɗon haray a ñaami. E jowi on e haɗaari ɗin, tashbikul asabi'i, ko naadindirgol kolli ɗin ni, waɗugol ni ka nder julde. Tawa on ti wanni haa kani waɗi ɗo ni, ma o wanni fewndo ka tayyeteeɗo. En tout cas, waɗugol ni kolli ɗin hakkunde majji, tashbik. Ɗum ɗo no haɗa. Wa farqa'atuha, e kettingol ɗi, farqa'atul asabi. Foti ko ni on tigi waɗi ketti, foti ko ni on tigi waɗi. Wiyete farqa'atu, farqa'ahu, ko holɓingol. Hay guri ɓe inna farqa'a al jilda. Sa honki guri ni on kolɗo, kolɗo, kolɗo. Kono ka tawa ɗon ni ket, ket, ɗum ɗo no aña ka nder julde. Lima ruwiya, sabu ko filla kon, annahu sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan qad shabbaka asabi'ahu fi salati. Gomɗii Nelaaɗo Allah o yi'i gorko, tawi o naadindiri kolli makko ɗin ka nder julde. O ukkindiri ɗo waɗi ni. Fa farraja bayna asabi'ihi. Na bayna asabi'ahu, no masirira no min ɗo, no masira no. Aynu on, o waɗi mo fatha. Aynu on ko kasra watte. Sabu ko o mudaf ilayhi. Bayna, zarf, kala ko ari yeeso zarf, haray ko mudaf ilayhi. Ko noy masirte. Bayna asabi'ihi, Nelaaɗo ari, e woɗɗiniri, farraja ko yolɗingol, ko accindirgol, o sorti hakkunde kolli ɗin, on kolli ɗin, ɗi ga woni feere, ɗi ga woni feere, tawi ɗi hakkunde majji ne yaaji. Wa qala, o maaki, "Wala tufarriq asabi'aka wa anta fi salah." Wota tettin kolli ma ɗin tawi hiɗa ka nder juulde. Hadis on ɗo nan selluɗo, kono ko ɗum ɗo karama, ko ɗum ɗo wi'a. Kono o riwaya ɗo, si kala o sella, kono ari e riwayaji goɗɗi goo, la Allah karama ko ɓen ko ɗin tuugini haa ɓe wi ɗum ɗo no ani. Jeego on, mashu al-hasa akthara min marratin min mawdi'i sujudi. Ko fittugol kaaƴe ɗen ko ɓuri laawol gootol, ko ɓuri laawol gootol nokku on ɗi sujjata ɗon. Laawol gootol no newna. Si a juuli yonano ngeru, a ari sujjugol tawi jaka kaaƴe ɗe no waɗi ɓurooji o ɗo. Waɗugol ni nde wootere, teppina ɗe, sujja ɗon e lala. Kono waɗa ni, watta ni, waɗa ni, watta ni, ɗum ɗon hino aña. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo taw maaki, "Ida qama ahadukum," si goɗɗo e mon darike, "ila salati," faade e julde, "fala yamsahi l-hasa," wota o fittu kaaƴe ɗen, o mowla ɗe, "fa inna rahmata tuwajihuhu," sabu yurmeende Allah nden no fewtondiri e makko. Hara yurmeende Allah nden no ɗon e ɗen kaaƴe ɗe on tigi sujjata e muɗum, ma ndin njaareendi ɗon, ma ndin mbukulayɗi ɗon. Ko o sujjata e mum kon, yurmeende Allah nden no fewtondiri e makko ɗon, wota o fittu ɗum ɗon o itta. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, e maaku Nelaaɗo taw maaki, "In kunta fa'ilan," si a woni ko a waɗoowo ɗum, "fa marratan wahidatan," waɗu laawol gootol ɓen. So nawirni artira, waɗu tun nde wootere ni, si tawi dayɗe a wattanaano ina aɗo a hakkille, sinaa ɗum ko aɗo a hakkirde, moƴƴintinta ka sujjata ɗo haa gasa. Si tawi no waɗi gayɗe gayɗe, no waɗi murooje oɗo, woni ko njaare, woni ko kocci, woni ko mbukulaydi, ko woni wo, si tawi no waɗi murooje oɗo, no waawi teppinaade, teppinta o regila haa gayna noon si habbira. Si tawi ɓe a yejjiti a waɗaali ɗum, ma a anndaano, a aroy sujjugo a tawi ɗon no waɗi ndayka, waɗu ni nde wootere, hebbina ngayka kan, heɓa ka sujja, sujja teppuna. Jeɗɗi on e añaari ɗin, al abasu ko fijugol. Wa kullu ma yashghalu ani salati, kala, kono ko hanno ɗum, wal abasu bi kulli ma yushghilu ani salat. Ɗum wonno ko ɗon, ɗum ɗon feewi. Wal abasu e fijirgol bi kulli ma yushghilu, kala kono hiihina, ani salati ka julde nden, wa yudhibu naɓa khushu'aha kulol Allah ngol e nder julde nden. Kal abasi bil lihya, ɗon fijirgol waare nden. Awi thiyabi ma conci ɗin, fijirgol conci ɗin. Awi nazar ila zakhrafatil busuti, ma ndaarugol ko ŋarɗina kon, ko weƴƴita kon, ko weƴƴita kon, ko ŋarɗina on ɗi tapiji ni, tawa e goɗɗo no desina piiji, on ni waɗa fleurji, waɗa ɗe e doote juulirɗe, no labina hilnagol ɗum, ndaara ɗum. Awil judrani ma hara ko maabiji ɗin, goɗɗum hara no waɗa karooje pirtu partuje, zakhrafa ko cuɗaari, ko ŋarina, ko waɗa pirtu partu, laba, labina, waɗi couleurji, waɗi ɗum ɗo dessinji. Ndaarugol ɗum ɗo, hilno ɗum, wona misali ke ko nande ɗum ɗo, ɗum ɗo fof hino aña, ko waɗi ɗuytay kulol Allah e julde nden, ɗuytay on tigi ko ɓernde mum nden concentre to e nder julde nden kon. Sey on tigi anndu ko beru wo ko ɓernde makko nden tawa ka julde ɗon, hilni julde nden, haqqille makko en tawa ko ka julde woni, ko ɓer ɗum ɗon pettan mum ko o heɓi ɗum ɗon wo, kun jalli o, kun fanɗi o, ko ɓer ɗum ɗon o mari baraji. Kala ko tawata haqqille makko ɗen yaltino ka julde fes, no himmi goɗɗum ɗo. Woni ko woni takko ɗon himmi. Mo ndaarde jooni, mo ndaarde conci pikkol makko ngol ɗum no laba. Maa himo ndaarde ko o weƴƴiti kon, ko o dari hoore mum, ko no ɗum moƴƴinira, no ɗum labira. Maa ko e haqqille makko no yalti ka julde no ɗon ka marché. Yo anndu fannin ɗum haqqille ɗen ko toon woni, ko o geyɗo wo, ruku e sujuudu e ɗuma, baraji alaa. Ko ɗum waɗi, heewɓe si naati ka julde, ɓe yalta ka julde, haray ko seeɗa ni heɓi. Gokku tun ni, pourcentage on ta feere yona e huunde. Haray ko seeɗa ni hay tawi mi yahay deuxième tour. Gokku tun, ko ɓay tun ɗon, deuxième tour alaa. Si moƴƴi ɗon, si moƴƴaali kono. Wallahu musta'an. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, "Uskunu fi salati." Haɗo maaki deƴƴe ka julde. Sakana. Ko firta hoɗugol, ko firta deƴƴitugol. Hein? "Uskunu fi salati." Deƴƴite si ɗon juulude. Jeetati on, al qira'atu fi ruku'i awi sujudi. Sabu on ka deƴƴitugol ka julde ɗon, no annda, no waawi on tigi deƴƴita, kono hara ɓernde makko nden alaa ka julde. Kono ko heewi kon, si tawi tabitay ka julde ko deƴƴitude. Kono wonɓe waɗde molto makkaare, no ndaaraɗaa, no leppitoɗaa, no ɗumannoɗaa, oɗo kan no annda fayda ko haqqille makko ɗen woni ka julde ɗon ko seeɗa ni. Jooni, innen lanɗo leydi no diina. No waɗde entretien. O jooɗii ka jullere makko, o ari o jooɗii ka jullere, e ka o wernumaa ɗon. Hino yewtude. Yaa hilno ɗon goɗɗum goo, wona e ndaarugol to, wona e leppitagol to, tawa noon himo yewtum kanko mo fewtumaa, himo yewtude ma. Hein? Maa himo fewtumaa ɗo, e himo heɗi ma. Yaa wowlu ko faalɗaa kon, ko aanin maa kon. Haa ɗon no annda wonti ko nii watta nii, wa ɓuttiniiɗo caméra. E haray ɗo excellence, on accane lan hakke, haray ɗo. Fewndo ɗon, ko hay mo ɓuttiima muusataa. Hay mo ɓuttiima fayda muusataa fewndo ɗon. Fewndo wonaa téléphone sono tawɗa ma piiti jaabagol, wonaa goɗɗum feƴƴete fewndo ɗon. Won hay fus. Yimɓe moƴƴuɓe lawɓe ɓen non, ko non ɓe wonno si ɓe juulɓe. Wono tawata si tawi lanɗo hooreejo on tigi tigi teri. So o noddiima e ɗon, no jooɗota yeeso makko non. Tawa hiɗa concentré few, a foppu maaɗa, haqqille maa ɗen foppu, e ɓernde maa nden, e tere maa ɗen, e a foppu maa hiɗa fewti ɗon. Kadi ɓe juulɓe no kamɓe ko non ɓe waawi. Ko ɗum waɗi ko waɗɓe jiggata ko watta toon yeeso to ɓaawo, ɓe anndataa ɗum few. So ɓe sanne, anndi huunde kaari waɗi ɗo. E huunde kaari waɗi ɗo. So haqqille maɓɓe no concentré e Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. Ko nani? Yi jarrabi. Jeetati on, al qira'atu fi ruku'i awi sujudi. Jeeyañaari ɗin, janngugol Alqur'aana on, sino waɗi ruku'u maa sino sujji. Ka ruku'u e ka sujuudu, ko du'aaji arɗi ɗon ɗin, ko ɗin ɗon tun haana janngeede. Wonaa ya janngu ɗon Alqur'aana. Waɗa ruku haa gana en, "Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." La. Maa ka sujuuda ɗon o waye. Sabu honɗum? Li qawli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maa ko Nelaaɗo ka o maaki, "Nuhiitu, mi haɗaama, an aqra al-Qur'aana, nde mi janngata Alqur'aan, raaki'an, tawa miɗo ruƴƴi, yani mi nangita koppi, mi ɓurita koppi, aw saajidan, maa miɗo sujji." Sabu no woodi ko haana waɗeede ɗon. O anndi mahugol jooni wano nde juulirde ɗo. Ka fenêtre ɗon wattee ɗon, ɗon no anndaa ko ɗon ko fenêtre haana waɗeede ɗon. Ka dambugal ngal accitee ɗon, ɗon ko dambugal wattee. Ka birikije wattee ɗon ko biriki. Ka piliyeeje ɗen wattee tan ɗon ko siman tun e janɗe wattee ɗon kadi no anndaa ka wattee. Sa ƴetti ka kumɗaa wattee ɗon a waɗii ɗaa, marfeyta ka. Iɗen julden kadi ko wan noon, julde no waawi, wa wonɗo e mahude. Nokkeeli goo ko Faatiha jannge, nokkeeli goo ko coorto, nokku goo ko subbinagol, nokku goo ko tayye, ila akhiri. Jooni noon mo janngi Alqur'aan on, hara no waɗi ruku maa no waɗi sujuudu. Julde nden bona hen, nde bonataa, kono noon baraaji ɗuytike. Zahiran ko ɓen no ƴetti e ɗawaariji maɓɓe ɗin ko wonde haray boni, sabu na On tigi addi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam yamiraali. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Mudafa'atul akhbathayn. Duñondirgol e soɓuɗi ɗin ɗiɗi, tawa no juulude, no duñondirde e majji. Mi haɓɓiti ɗi yaltay, mo haɓɓiti ɗi yaltata. Ɗum ko albawli awil ghaa'iti. Soɓeeji ɗin ɗiɗi, ɗum ko bawle ɗen, ko hawrugo to, ko maa ka hawrugo njano. Ɗum ɓattike haa tawi wonti no ɓittori, no ɓillori ɗum. Yonti yawta o viidita ɗum haa laaɓa pos. O salligoo, o ara. Sabu nano jeyaa e ko watta haa haqqille makko ɗen son won sinno, o ronka anndude ko woni e nder, si tawii mo ɓillori yahugol ka hurgo. Si ɓitti, ɓitti haa haray haqqille makko ɗen fof ko satalde woni. Ko woni ɗum o gasirta, o yaha o itta ɗum ɗo. Ɗon no yo regiroy ɗum ɗon haa laaɓa fof, o ara ɗon, o ara e hara haqqille makko ɗen no deeƴi. Ko ɗum inna toon tino weela, si ñaametee ɓattike, ɗum ko yo on tigi yo ñaamu taw. Ɓay ɗum ɗon kadi son wontinay on tigi. Kala ko son wontinta on tigi, haqqille makko ɗen yaha e ɗum ɗon, acca julde nden. Ɗum si no waawi regilaade, yo regil taw son fuɗɗo juulude. Hadiis on ari, o adda en yeeso gaagoy, o hawtu ɗiɗo ɗiɗi, fagaraaji ɗiɗi, o adda en hadiis, ɓay hadiis on ko gooto. 10, as-salaatu bi hadrati ta'aami, juulugol tawa ñaametee no ɓatti, no ɓanna. Bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu Nelaaɗo, maaku Nelaaɗo ɓaw maaki, "Laa salaata, julde alana, ala, julde ala bi hadrati ta'am, bi hadrati ta'ami, si tawi ñaametee ɓannama. Wala huwa, wonaa tawa kanko kadi, yudafi'uhu al-akhbathaani, tawa no duñondirta e makko soɓuɗi ɗin ɗiɗi." O wiɗo, "Laa salaata, julde ala, bi hadrati ta'am." Ɗo ɓe wi'ata, "Tasallata an-nafyu fil hadith ash-shar'i." Fa ila ma yusma. Bi maana riiwugol ngol wurtude e haqiiqa sharia. Jooni si tawi goɗɗo ñaametee ɓannaani, innama hinno fatta on, koyno noon mi juulee taw si mi ñaami. O juuli haa o gayni. Nelaaɗo maaki julde alaa. Est-ce que julde alaa? Julde woodi ka woodaani? Hein? Woodi ka. Hadi haqiiqa shar'iyya. No maaki noon alaa. Ayna. Jooni ɗo, ɓay en al-haqaa'iq la tunfa. Yani huunde reenaande nden, waawataake wiyeede nde alaa. Min na jooni, nde julde alaa tugaale. No gasa on hettan min noon. Yaade ni. Nani ko ɓe maaki, kono ɓay ko sow, so ren faamde maɓɓe, jooni. Min ɗo mi faamanaali ɗum. Haqaa'iq la tunfa. Lakin as-sifat tunfa. So jooni, goɗɗo wayno jooni, aɗa mara ɓe. Taw woni sonnaaɓe ɗiɗo. Min, mi mara ɓe. Wiyataake o feeti. Hara no anndaa kadi ɗum mari sonnaaɓe ɗiɗo. Kono anndaa, wonaa aynu maɓɓe, wonaa, yani aynu maɓɓe, wonaa ɗum o riiwi. Ko sifaaji no toon. Maanaa mi alaa ɓeyngu befeejo. Mi maraa ɓeyngu ɓoftiiɗo. Mi maraa ɓeyngu ɓuttinoowo ɓernde. Mi maraa ɓeyngu jannguɗo. Mi maraa ɓeyngu yiɗɗo diina. No fonde ko ɗum sifaaji, o anndaa ko ɗin non o riiwi. Jooni non ɗo lanmaaki julde alaa. Karamokooɓe yeddude ko honɗum o riiwi, ɓay wonaa ayni julde nden o riiwi. Abadan, nden on kam no woodi. Ko imma ko sellugol nde ngol o riiwi, maa ko timmugol nde ngol o riiwi. Ko imma won, la salata sahihatan bi hadrati ta'am. La salata sahihatan wa huwa yudafi'u al-akhbathan, yudafi'uhu al-akhbathan. Si ko ɗum ɗo, e riwaya Imam Ahmad, kanko ni o ƴettiri. Zahiriyankooɓe goo kadi ko ɗum ƴetti. Ko wonde ara e julde nden, maanaa nde sella. Nde nde waɗɗaa ɗo, no wayi wonde nde alaa. Wonde huunde no woodi, tawa woodegol mayre e ngal woodegol mayre no fota. Si tawi jooni oto no dari ɗo kono paani batterie alaa, demarata, pineeje ɗen ko bonɗe. Ene oto ngaran, ene oto alaa ɗo. E ngal ɗo non, ngal ɗo. Na oto ni. Hay batterie alaa ɗo. Yani woodegol ngol, anngal woodegol ngol ƴetti ñaawo rewata. Ko waɗi no woodi kono waawataa waɗde ko haanno waɗde kon. Yani fonction mum on fof boni. Yani nde julde ɗo, maanaa nde kontaaka hay ɗum, ko nde zéro. Ɗum wayi wa nde julde nde oya bonnuɗo julde mo Yeeso Allah sallallahu alaihi wasallam o inni, "Salli fa innaka lam tusalli." Juulu a juulaani. Hoore o juuli, yani kono noon ko zéro kontaaka hay huunde. Yani ka zéro o wonnoo ɗo wonaali en. Woɓɓe inni, ko riwaaɗo na sellugol ngol. Ay, la salata kamilatal ajri, kamilatal sawabi. Julde alaa tawa baraaji mayre on fof no timmi, njoddi mayre on fof no timmi. Si on tigi juuli tawi ñaametee no ɗon, himo faala ñaametee on. Julde alaa timmunde tis, nde baraaji mum ɗuytaaki hay seeɗa. Si on tigi juuli tawi soɓe on no, emo jedde soɓe on, soɓe on no faala yaltude, mo haɓɓiti yaltude. Ɗum ɗo e konngol jumhuuru ngol. Allah, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Yani ko timmugol ngol ko riiwa, wonaa cellal ngal. Saban ɗo ka ñaametee ɗo, ella on, zahir lafzu on wonde ko ñaametee o ñaametee. Kala ka ñaametee ɓanna, si tawi an wonɗo e juulde on ɗon, ko an ɓannana ñaametee on, si a juuli haray, oɗo kamba hay ɗin. Kono si ndaarama maana on, ko si tawi hiɗa weela ɗo hatonjini o ñaami. Si tawi ɓannaama fayde ɗa haari. Tawi haqqille ma yahata ka ñaamete ɗa waawi juulugo haa gayna fes tawa a miijaaki fii o ñaametee ɗo. Ɗum no ella alaa. Si ñaamete mum a juuli haa ta juuli ma sella, nde timma kadi bara. Ko waɗi ella on, ko so haqqille ma ɗe huccu e ñaametee on, iwa ka juulde. Ko haqqille mum huccata e ñaametee iwa ka julde, ko fewti no weelaa, tawa no faala ñaametee on haa no uura mo. Imo biiji tun hono salminirtee ɗo o yana e ɗum. Ɗum waɗi ɗo ka korka, no moƴƴi ka hunte ñaame haa yette barijo haara tew. On tuma ɗon juule futuro o. Ko waɗi ko yonti taƴi tun tamaroore ma yara leemunneere. Awa wi, awa, kaffa. Ɗo ara non sino miijo mboyri ndin de. Mboyri ndin e futti on. E kettum on e ɗum ara haqqille makko ɗen ko ton woni. Kadi baqiyatu salihati on ɗum ara waynodiran. E wonno e sunanu ratiba. O wayi. Minen ɗo ko Allah walla noon, min wooti ɗum bawasiru ɗo, ko min ñaamo haa yimɓe ne ɗum waw. Est-ce que no hoora ka hoora? Ɗum mbeɗa yiɗi jam, min juulay hoore doyi, wi'a on tigi ha, a ƴetta, inna adana ɓe ni, awa hannde kadi ɓe fuɗɗike ƴette juutuddi. Sa ɓe faala wonde gani inna atayi. Ɗo juulete gayne, waɗe bagete salihaati, faalaɓe waɗde ɓen, waɗa sunanu ratiba. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, e ɗi yigo yo taƴe tun juule hene he, ɗum he kadi no ñaamiri. O addi ɗo 11 e 12 on, o wi, "Al-julusu ala al-aqibayni." Ɓeyna al-iqa'u. Jottagol ka hoore codduɗe ɗiɗi. Waftirashu az-zira'ayni, e weƴƴitugol, e juuɗe mum, falawal juuɗe ngal. Li qawli Aisha, sabu konngol men Aisha ko o maaki, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on woniino, yanha, himo haɗa, an uqbati ash-shaytani, kay jonde shaytani nden. Yani al-julusi ala al-aqibayni, jooɗagol, jottagol e hoore codduli koyɗe ɗen, hikka ɗe jotto hoore ɗon, kono lappa juuɗe mum ɗen wano bareeru fayda, no bareeru gerte ni. Maa yo fottiniiɗe kadi deppo tawa koyɗe no cikki. Deppo hakkunde koyɗe. Oɗo iqa, Maa nde jooɗande ɗo, woɓɓe goo no sikka si a jottike hakkunde sujude ɗen ɗiɗi, kono jottoɗaa koyɗe jikkaɗe jottoɗaa ka hoore codduri ɗo. Adda juuɗe maa ɗen ka hoore koppi maa. Ɓe sikka ko ɗum woni ko faandaa ɗo, ko ɗum haɗa o oya, naa ɗum ɗo. Nden noon ko jonde sunna, so dagi. So dagi ka on tigi jotto ka hoore codduri. Ko ɓuri moƴƴude kon ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurno duumaade e mum kon, ko weƴƴitugol koyngal nanal ngal, no jantoɗen noon e darɗe feƴƴuɗo, jotto hoore maggal, cikka kolli koyngal ñaamal ngal. Kono so on tigi jottike nde jottoɗaa kadi, wona Abdullah bin Umar en waɗayno ɗum, sallallahu alaihi wasallam, o filli ko nde sallallahu alaihi wasallam jooɗorayno noon wonde. Naa ɗum. Kono so tawi on tigi jooɗike ɗon haa gayni waɗi ni, lappi juuɗe ɗen ka leydi. Ɗo wayi o amdu dow mo, ko lutti o ko buganagol ndu tawi. Ɗum ɗon haray dagataa ɗum. Ɗum ɗon jonde ɗon ko jonde haɗande. Wa yanha, himo haɗa, an yaftarisha rajulu, nde gorko weƴƴitata, zira'ayhi, e falaaji juuɗe makko ɗen, iftirasha as-sab'i, wano kulle ñanfeeje ɗen weƴƴitirta noon e koyɗe mum yeesooje ɗen. Koyɗe yeesooje ɗen konti juuɗe mum ɗen, no anndaa wano bareeru, buutoori, e kanasiri, e ndondu, saafaandu, piyoni. Ɗee ɗoo kulle, si ɗe waalike, hono ɗe waalorto ɗe nanndi, ɗe weƴƴitay e koyɗe majje yeesooje ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗirta neɗɗo nanndintinno e kulle. E forme ɗin fof, ka neɗɗo on waɗintinno wano kulle ɗen wayi noon. On ɗe geddo noon kanje, ta neɗɗo on kadi wawno. Ko neɗɗo mutaraffin an hada, neɗɗo no toowi no ɓuri ɗum ɗo. Daali, mubtilatuha, bonnooji julde ɗen. Ɗiɗo limtaari ɗo, ɗiɗo no añaa waɗugol, kono mo waɗi, no wiide noon baraji en itto, kono julde nden bonataa few. Jooni noon ɗi limteten ɗo, ɗiɗo bonna julde nden kene ket, tawa kon ɗi fuɗɗi ɗo. Hara non ɗo, an yubtilu salata umurun hiya. No bonna julde nden fiyakuuji, piiji, ille, wahid ara non ɗum, tarku ruknin min arkaniha, in lam yatadarakhu asna as-salat, aw ba'daha bi qalil. Accugol tugalal e tugaale julde nden. Si on tigi heɓɓitaaki ɗum ɗon watti ka nder julde, maa ɓaawo julde nden seeɗa. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, lil musii salatahu, sabu maaku Nelaaɗo mo maakanno bonnuɗo julde mum nden, wa qad taraka tuma'ninata, tawide ko acci, ko deeƴugol ngol, wal i'tidal, e fotondirgol ngol, wa huma ruknan, ɗin ɗe ko ɗi tugaale ɗiɗi. Nelaaɗo maakani mo, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yilto juula, a juulaali. Nde holli julde makko nden ko bonde, ko no bonni de? Ko accu tugalal e tugaale julde nden, maa tugaale ɗiɗi e tugaale julde nden. So ɓantike ka rukuu, o dartaako haa neeɓa. So sujji, o ñiiɓataa ɗon. So jokki ka ko mbiɗen ɗo, yo jokko ka tawa yiltike. Tumanina ko deƴƴitugol, si a waɗi rukunu, a yiɗi rukunu, a addi rukunu, deƴƴa ɗon seeɗa, si yiltitaaka e rukunu goɗɗo goo. Ittidaal on ko so tawi a iwi ka ruku a dartike, ko ya feewu ɗon ñetti. So a iwi ka sujudu a jokkike, ko ya jooɗo kadi feewa jelen, tawi o waɗaali ɗum. Idan holli wonde kala tugalal julde ko accuɗaa, a moƴƴintinnaali ngal ka nder julde ɗon, salmina, a salminaali, so tawi annduɗaa ɗo wattuɗaa ngal ɗon, julde heddorii ɗon, ɗen ɗon ko bonde ɗum. Al aklu wa shurbu, ñaamugol maa yargol ka nder julde. Li qawli sallallahu alaihi wa sallam, inna fi salati la shughla. Sabu Laamɗo maaki, julde nde, nder ton golle no woodi. Maanaa julde no mari golleeji goo, hara naa golleeji watteeɗi ɗin ka yaasi julde. Ko gaste waɗude kon ka yaasi julde, ɗum gastaako waɗude ka nder julde. Mo waɗi ɗum ne bonna. Ko tegi ban ino juulude, ƴetta biscuit mum, wona ƴakkugol. Hein? Ma o ƴetta ɗon koya yeehu, o sukko o yara. So heewaa waɗde, kono so arii waɗugol, haram fii bonni julde mum ɗo. Kadi woni bonnooji julde nden, al kalamu li gayri islahi. Sabu yimɓe ɓe ɓaawo ɗa, Si tawi jooni hara ko goɗɗum sokki ka ñiiƴe makko ngal, puccu keewɗo sokki ton, e no janngo no tun kun sorto. O ɗumanno ko on nan tun o bugo kun ka, kun feƴƴa. Ɗum kay haray kontama ñaamugol, ɗum na en. Ɗum ɗon bonnata julde makko nde. Tatun al kalamu li ghayri islahiha, haalugol kam e julde, sa naati moƴƴintingol julde nde wonti wowli. E nder julde mo juula ɗum e téléphone, allo, allo, gere julde nani, noddita yeeso, ala en fof e Madina. Aɗa balɗe woɓɓe yiyama no waɗi tan ɗo. Imo julde de. Abran kam yo julde tan, abran yo julde tan. Nodde ɗum. Waɗde ɗo kam julde makko. Walla ko julɓe ɓen ko ɓe majja kon ka diina, ko Allah fof. No yiɗa noon, ɓiɓɓe no yiɗi, kono alaa ka e janngeede. Alaa ka e janngeede. Ko janngaa ko o waawata. Ko waawaaka janngaa na waawaa wootu gollaama tun hottagol ella yanta. Wallahi. Idan ɗum ɗo bonna e julde nden. Amma si ko fii moƴƴintingol julde nden, ɗum ɗo na ella. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol on ɗon ko o wi, "Wa qumu lillahi qanitina", darane Allah, tawa ko on yankiniiɓe, ko on deeƴuɓe. Wa qawli rasuli sallallahu alaihi wa sallam, samma ko Nelaaɗo kaw maaki, "Inna hadhihi salata", anndu nde julde ɗo, "la yasluhu fiha", gasata e mayre, moƴƴata e mayre, "shay'un", hay huunde, "min kalami nasi", haalaaji yimɓe ɓen. Gasata, ko haala haaltee ka julde kan, ko kan tun gasata ka nder julde. O wi, "Fa in kana al kalamu li islahiha", si tawi noon haala kan ko wowlira ko fii moƴƴitingol julde nden, ko fii nafoore julde nden, wa dhalika, ɗum ɗo, ka an yusallima al imamu, wa si tawi jooni almaami on o salmini, summa yas'alu, summa yas'ala, refti o lanndo an itmami salati, ga e timmugol julde makko, no salmini enen. Julde nden timmi. Fa iza qila lahu, si innanaama mo, lam yutimma, julde nden timmaali de, atamma, o immo noon o timmina julde nden. Ka haala ka o wowli ɗo, o lanndi, o si tawi julde nden timmi, o anndi ko fii nafoore julde nden wonɗo, fii moƴƴitingol julde nden. Kamɓe kadi ko ɓe jaaboo ɗo wonde julde nden timmaali, ɗum ɗo ko haala ka jeyanooka ka julde, kono ko fii julde nden wowlira, ɗum ɗon bonnata julde nden. Hay so tawi o lanndike, o ima, o lanndike jooni, en ko darɗe jeli heɓude. Yon toon tigi jikki ko tatuweeji ka ko nel. Kono ko mani kanko ɓe mi on tigi waɗi junngo ngun ɓaawo ba. Sa ayi, sa waɗi ɓaawo almaami, ayi waɗi junngo makko ngon ɓaawo ma, ɓaawo makko ga, ko sikko fijay on. Har ñobbanamo kolɗi beru darɗe ko heewi ko. Waɗaani, waɗaani. Kon. So tawi no ngay ɗum, o faamaali. O ayi, ko jeli heɓuɗen. Maa ɗum o maho e kanko sikke makko fof nde o ɓuri ɓatti feewtugol ɓe. Si tawi wo bonɗi ɗum ɓe na jon subhanallah. So o innike tawi timmi ɓe ne, ɓe ne subhanallah, ɓe ne subhanallah yo o yillo. So joonike tawi timmaali ɓe ne jon subhanallah. Ɓay na kanko ɗum woni julde, ko woni julde e julde nde. Hay ɗum tan haala ɗon bonnata. Aw yastaftiha al imamu fi qira'atihi fa yaftaha alayhi al ma'mumu. Ma almaami on ɗaɓɓita udditeede ka nder julde, ka nder jannde makko ka julde. Ɓaawo joom udditan. No waaji o yaha, o darto aaya ko hikki ɗon. No waawi o ɗaɓɓi. Suwa, o wowla, o inna, ko aaya, fallitela. Ko ɓuri moƴƴude kon, na yo wowlu. Si tawi na ka Fatiha, o saggoyi nokku ko. Ka o saggi ɗon, o sella ka waɗɗon ruku. No sella ka o diwa ɗo, fes, o yaha ka o anndi ko ɗon woni goudron o, o sikkoyo ka goudron o woni, ka ɓowru ɗon. Inna a'tayna. O wiino ko, inna a'tayna men tampani on. O sikkoyo to, na ella. Ka bil munasaba, no sella, so tawi oɗo aaya, tagi oɗo aaya, diwa on ɗon aaya, yaha e aaya goɗɗo go e nder cottewol gooto. No sella iwa ɗon yaha e aaya go e cottewol gongol go. Ɗo a fuɗɗa coppe ngol maa ngol fuɗɗi ɗon, maa kala ka wawɗa coppe on ngol ƴetta. Si sella, si sella accita on aaya ɗo jooni ko surtu Bagara on ngajja ko. Ɓay hano ko wasaki, ƴeɓoɗa a ƴetta inna a'tayna, ƴetta qul huwallah, si sella. Ɗum jooni goɗɗo no sukki, o almaami nde goo sukki ɗo goɗɗum. Ko foti addugol dalil. Jooni noon, landuɗo o, o inna, min miɗo ɓuri on. O yonaa ko lanndoomi dalil. Kono mo doit lanndede dalil. Hay si ko ɓurɗo ma lanndee ma dalil, hay ko e diina wonɗa e waɗde, addu dalil o. Jooni ko honno o watta, o aray so janngi Fatiha, o ƴetta aaya e Bagara. O jannga on aaya ɗo, maa aayeeji ɗiɗi. O immo ɗon, o yaha o ƴettoya, masalan, Ayatal Kursi. O jannga Ayatal Kursi, o feƴƴi. O ƴettoya Amana Rasul, o gayna. Jooni noon, o jokkiri noon, so no wo kanko, ko noon o watta. Ko yo taƴi oɗo, ƴetta oɗo aaya, o duwo, yaha o ƴetta oɗo aaya, yaha o ƴetta kadi oɗo aaya. Enen ɗo ɓe ni haa kara mo kam en faamaali. O wi taw lanndo lan, o hewtaali ko lanndo mi taw dalil. Kadi mo koye addani min dalil. Alaa muskila. Tawi, si tawi ko waɗiri ɗum, ko sikkugol haray ma ɗen ɗon aayeeje, so janngiri noon haray no moƴƴi ɓuri so jokkindiri, tawi ko bid'a waɗi. So yo anndu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗiraani noon, so ƴetta ɗo aaya, taƴa ɗon, yaha ƴetta ɗo aaya, ƴetta aaya e nder cottewol gootol. Ma hay si na cottewol gootol, o sajja, o waɗira ɗum na sunna ɗum. Hay si in jooni ka dagagol, ɗiɗol jooni gasi no yona julde ne hara nde bonaali, ɗum no ko huunde feere. Waɗugol ko ɓuri moƴƴude kon tawa no hawrinde e sunna, ɗum kadi ko huunde goo, ɗum ko hawrinde e sunna, ɗum min ko mi anndi ɗum. Wala julde nde bonata, Allah wi, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Kono neɗɗo wota addan yimɓe huunde tawa ɓe anndaani, e kadi naawde men ɓe tiiɗi e dalil. Addan waɗi ko yimɓe ɓen fof anndi kon, ko yimɓe woowi kon. Ɗum si tawi a sabbi, Allah alaa, ƴettoy kala ka newani ɗo. Woni noon a ƴawru, woni a joldi. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kono kewagol wa taƴira noon, ɓumtoy, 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 ɓumtoy. Ɗum no addu honto, ko hombo e moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, atti mo waɗde ɗum. Law kana khayran la sabaquna ilayhi. Si ko moƴƴere noon o tawayno woɓɓe goo attike mo, puisque o waawaa waɗde ko moƴƴi ka diina, ɓuri Nelaaɗo, ɓuri sahaabaaɓe, ɓuri taabiina, ɓuri a'imma arba. O waawaa ɗum. Ɗum ko mawnintinaaɗo. Si no fottuɗaa, on no fottuɗaa. Si a waɗii goɗɗum ka diina, yimɓe tawi faamaali, ɓe lanndike ma dalil, addu dalil. Tawi ɗa ɓuri, miɗa ɓuri on. Ɗum ko haada takabbur, ko mawnintinaare non, wonaa ko haani. Ɓe feññina yimɓe ŋaa ko ɗum ɗo, min ko ɗo mi tiiɗi. Ɓe annda ko tiiɗi, arno tiiɗi ma tiiɗa. Allahu akbar. O wi ɗo, falidhalika, ko sabu ɗum ɗo, la ba'sa bihi, ɗum ɗo ella alaa e muɗum. Idha takallama, id takallama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tawde Nulaaɗo Allah on, o maaki, fi salati, e nder julde makko nden. Wa takallama Dhul Yadayni, o wi Dhul Yadayni kadi o wowli ka julde makko nden, e nder julde makko, e nder julde maɓɓe nden. Wa lam tabtul salatuhuma, julde maɓɓe nden bonaali. Bal wonaa ɓe kamɓe tun wowli, hay luttuɓe wowluno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, andu hadis wonɗo ka Sahih, ka Bukhari, ka Muslim, hadis Abi Hurayra. Nelaaɗo julni ɓe, e riwaaya goo, ihda salatay al-ashiyyi. Julde goo e julɗeele kiikiiɗeeje ɗen ɗiɗi, ɗum ko fanaa ma alansara. E riwaaya goɗɗo goo, mo Ibnu Hibbaana felli on, ɗon o wi ko julde alansara nden. O jonni ɓe darɗi, o salli. O seeni teren ka qibla ɗon, leggal no aalanoo ɗon, peccal leggal o soɓɓirii ɗon, o aggi junngo makko e hoore ngal junngo waɗi ni. Tawi maande seytaane no feeñi e makko. Yimɓe hawjuɓe ɓe yalti ɓe, "Ah, ɗum ɗuytaama, alhamdulillah," ɓe hollanno, "Ene ɗuytaama, ɗuytaama." "Ah, ɗum ɗon tan, alhamdulillah, yetti Allah." On tuma ko goɗɗo no wi'ee Zul Yadayni, so wi'a Zul Yadayni, woni jon juuɗe ɗiɗi. On ko jon juuɗe ɗiɗi. Sinaara ko mo heɓrotaago manse, tawa ko woto bagana man ko kadi. Kono kanko juuɗe no juuti haa ɓuri yimɓe luttuɓe. O wi'a ni mo juuɗe ɗiɗi. On no wi, ene Nelaaɗo. Jooni noon ɗuytaama ka a yejjiti. Anndi wonde ɓe fanɗuɓe hakkille wonko hakkunde jaman moƴƴi. Ɓe wulata tanaaka. Ene julde noon ɗuytaama ka a yejjiti. Kono maa ko julde ɗuytaaka a yejjita. O famɗi. Laamɗo ndaari noon yimɓe ɓen, hay Abubakar no toon, Umar no toon. Kono ɓe fof ɓe miri makko on nanndi ɓe fof ɓe huli. O wi enen, ko Zulyadayni wi ko, ko goonga, a fota ko Zulyadayni. Anndu konti ɓe nder julde, ɓe kala ɓe salmini, ɓe konti maare ɗo. A fota ko Zulyadayni, ɓe mbi, naam. Innama sallayta rak'atayn. O wi, Zulyadayni ko woni kon ko goonga, sabu ko darɗe tati juuluɗaa. Automatique o yilti, o ari o tooli ka almaami toolotooɗo, o habbiri, o inni waɗde e darɗe ɗiɗi, o tawi, o salmini, o sujji no sujjudeeji ɗiɗi, o salmini. Ɗo ko o lan, ko Zulyadayni wi kon, a yejjitu ka ɗuyta. O wowli. Baaba maaki mi yejjitaa ɗuytaaki. Hay o yii geese yimɓe ɓen no woodi ko woni, o ene, Zulyadayni ko goongi, ɓeyni hii, o goongi sabu ko ɗiɗi juulɗa, ɗum fof ko yewtere, woni convention. Yimɓe ene julde ɗiɗi, julde ɗi malta. Ɗum ɗo, ɓay ko fii maslaha julde nden, ɗum ɗo ka haala ɗo ko bonnaali julde nden. O wi, faqad kana Zul Yadayni mukhatiban annabiyya sallallahu alaihi wasallam, anasita am qusirati salatu? A yejjiti ka julde nden ɗuytaama? Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam ansa wa lam tuqsar. Mi yejjita, julde ɗuytaaka. Nayi on, ad-dahiku, jale. Wa huwa al-qahqahatu, ɗum le ko ŋeŋŋettugol. La tabassumu, na moosugol ngol tun. So on tigi moosi tun, hite yantaani. Woɓɓe no inni, si tawi conci ɗi memini, hay so waɗi bis, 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 bis. Walla ka fiiɗo mo yalti bis, bis, bis. So ngara woni jale. So on tigi moosi, kono tawi jale ɗen ɗiɗi e makko haa o watti yeƴaade. Kono si hito mo yaltaani bonnata, ɗuyta no mbaɗa. Faqad ajma'a al-muslimuna, wonde julɓe ɓen fof fottani, ala butlani salati man dahika, e bonugol julde on jalɗo, fa qahqaha fiha, o ŋeŋŋetti, o yoryorti ka julde. Hatta inna ba'da ahli al-ilmi, haa won wuri no yi'a, yoga e joomiraaɓe ganndal, butlana wudu'ihi aydan, bonugol salligi makko on kadi. Abu Hanifa. Non, fotaani aduna o konngol. Ko, afan, ko konngol ngol alaa dalil few. Jooni mo salligi ke jali, haranaaka nder julde. Fof no fotani salligi on bonaani. Jooni noon ko mbi'ono so jali ka nder julde salligi on bonaani. Ko foti si bonnay julde ka nder salligi, tawa ɗum bonnay julde kadi haranaaka nder salligi. Si bonnay salligi on ka nder julde, hara bonnay kadi salligi on ka yaade julde nden. Kono noon, oɗo woni tigi, oɗo woni wonɓe sama kala. O jokki sama kala. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam qawluhu, la yaqta'u salata al-kashaw. Wo taƴata julde nden, udditugol torni tun mootugol, kashara. Fa kashara an anyabihi. Tawi o, yani, no wiire noon, si tawi goɗɗo ɓonɗo yahi noon, o yaltintinoy ko suuɗunoo ko. Tawi mo marno goɗɗum, he, dara ko ɗum o, dara o ko ganima. Yawa noon, o yalta to ɓen, fa kashara an anyabihi. Wona fa kashara. Fa kashara anyabihi. Yani, si kulli, si faami no jooni, ndi faalaaka ma ñaamude. Ya noon, ndi onta hunnduko kon noon, yi'a jari, ene noon, andi ara sok natugol ma. Ene fa kashara an anyabihi. Allah ndi onti hunnduko kon noon jooni. Awa jooni, suuɗanoo ko jooni ɓe ñinaama. O wi kono jooni mootugol haa yimɓe ɓe yaltita. Ɗum ɗon taƴata julde. Walakin yaqta'uha al-qahqaha, qahqahatu. Wo kon taƴi julde nden e yoryortugol ngol. Na gasa oɗo hadis no selli. Maana on no nani, kono sanad on no foti ndaarugol ko Bayhaqi o woni. Joyi on, al amalu kasiru, golle ɗuuɗuɗe. Li munafatihi lil ibadati, sabu riiwondirgol ɗen golle ɗuuɗuɗe ka nder julde e ngal peewal julde. No riiwondiri, na gootum. Wa inshighalul qalbi wal a'da'i bi ghayri salati, e hilmagol, gollirgol ɓernde ɗen e tere ɗen hara na julde nden. Amma al amalu al yasiru, amma golle ɗe ɗuuɗa, ka islahi imamati, wano moƴƴintingol meetelol makko ngol, aw taqaddumi khutwatin, ma yaarugol yeeso cilal, ila safi, e tappol heedugol yeeso makko ngol, bi saddi furjati, fii uddugol ɗo yolnde, aw maddi yadihi ila shay'in, ma fontugol junngo makko on e goɗɗum, ƴetta ma ɗannina, o wi harakatan wahidatan, hara ko memminande wootere, fala tabtulu salatu bihi, julde bonirtaa fii ɗum ɗon. Lima sahha anhu, sabu ko selli e makko kanko sallallahu alayhi wa sallam, annahu rafa'a Umamata, wonde o towni kuntaanirahun makko, jiwun taanirahun makko wiyetee ko Umama. Wa wada'aha, o ajji mo ka balaaje makko. Wa huwa fi salati, tawi himo e nder julde nden. Ya ummu nasa, himo almi yimɓe ɓen. Wa Umamatu, o Umama ɗo, hiya bintu Zeynab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ko geɗal Zeynab. Wonaa geɗal Fatima. Ko geɗal Zeynab. Taanirahun makko. Jiwun taanirahun makko ari, kun ari e nder julde nden. Ɓay o sujji, kun ari takko makko. Ka o immotoo ɗon, o ƴetti kun o towi. Ajji ko balaaje makko ɗo, ka daande makko ɗo. Ɓay o heɓi sujjugol, o ƴetti kun o joɗɗini. Ko non o juuli. Ka o fokkiti immagol, o ƴetta kun, o towa kun. Ka o ari sujjugol, o joɗɗina kun. Ɗum ɗo ko golle ɗe ɗuuɗaa han. Ɗum ɗo bonnataa julde nden, si ko sifa ɗum ɗo, haray ella alaa hen. Jeego on, ziyadatu misli salati sahwan. Ko ɓeydugol embere wano julde nden, embere darɗe julde nden, hara ko yejjitugol. Oɗo no yejjita. Fanaa o waɗa darɗe jeetati. Futuro darɗe jeego. Subaka darɗe nayi. Oɗo si tawi na ndiyan yetto ɓe yaɓe mo yari, haray en ndaara. Mo yejjitugol no ɗuuɗi de. Ɓeydugol darnde wootere ma darɗe ɗiɗi, naam, o nani. Kono beru multiplier darɗe julde nden. O wi ɗum ɗo bonna hara ko yejjitugol. Ka an yusalli zuhra samaniyatan, wa si o juuli fanaa darɗe jeetati. Aw il maghriba sittan, ma o juula futuro darɗe jeego. Aw subha arba, amma subaka on juula darɗe nayi. Li anna sahwahu, sabu yejjitugol, sahwata. Li anna sahwahu al kabira, sabu yejjitugol makko ɗuuɗungol ngol, ila haddi, hewtoyi e dottoode, an yazida fi salati mislaha, haa o ɓeyda woni julde nden beru mayre. Dalilu ɗum ɗo koko tindinta ala adami khushu'ihi, e anngal hulgol makko Allah, yankinagol makko ka nder julde. Allah de ngol kulol Allah, huwa ngol ɗon woni sirru salati, ko ngol woni gunndoo fii julde makko nden. Wa ruhuha, ko ɗum ɗo woni wonki fittaandu e julde nden, ɗum moƴƴo julde nden. Fa ida fuqidati salatu, aw fa ida faqadati salatu ruhaha batalat. Si tawi julde nden heɓaali, faɗi wonki mum, ruhu mum, o haala nde boni. Jeɗɗi on, zikru salatin qablaha. Yeey ko Maalikiyankooɓe. Anndi wonde o wi'a en kam, wonde Maalikiyankooɓe, kono wonde o arta hara wanndaali. Annditugol julde goo, attiino nden julde nde o woni e mum ɗum. No julde alansara, e nder ko o juulta kon heɓi on darɗe ɗiɗi ni, o anndita e o juulaali jemma fanaa. Darɗe ɗiɗi nden ɗon julde nde boni. Si tawi ko darnde wootere o heɓi, himo waawi transferde anniye on, o inna jooni o watti ɗum ɗon naafiila, o watta darnde goo ɗon o salli. O wi, ka an yadkhula fil asri, wa so tawi jooni o naati ka julde alansara, wa yadhkura, o anndita, annahu, kanko, ma salla zuhra, o juulaali fanaa. Fa inna al asra tabtulu, wo julde alansara nden bonay, hatta yusalli zuhra, haa tuma o juuli fanaa on wo. Idi tartibu, tawde jokkondirgol ngol, ardindirgol bayna salawati khamsi, hakkunde julɗeele jowi, fardu kam, o wi ko farilla, li wurudiha ani shari'i, sabu argol ɗe e waɗɗe shari'a o, murattabatan, ko ɗe ardindiraaɗe, fardan ba'da fardin, farilla ɓaawo farilla. Fala tusalla salatu qabla allati qablaha mubasharatan, julde goo juulataake ado nden heedunde e mayre ɗon direct, haa nden ɗon juule. Ɗum ɗo woni mazhabul Malikiya. Jumhur en ɓe wi'i, ngol ardindirgol ɗo no yiɗaa, no moƴƴi, ko sunna, kono naa farilla. No sella ka juula alansara, hara a juulaali samedi. Tawi jooni a yejjiti, a naati e julde alansara. A anndaali haa a fuɗɗi julde alansara nde. Konti julde, juula alansara haa gayna fes, on tumaati noon juula fana, no sella. Kono Malikankoɓe kamɓe ko ɗum ɗo wi'i ɗo, kamɓe wi'i ko farilla. Idan natawaqqafu huna. En torike Allah yo Allah faami en diina kan faamu sellu. Yo Allah artu en kadi gollitirgol. Yo Allah jaɓan en golluɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓeɗo ko lanndi fii dematteriyaagal ngal. Ko honɗum ñaawore dematter ɓen si ɓe walli goɗɗo heɓi duuɓi? O yoɓay ɓe coggu lewru. O yoɓetee ko location lewru. O ƴettata mo jonna ɓe. Honɗum ñaawore? No tagi. Ɓe walli on. Ɓay ɗo, so a wiima an tun ko e ɗaɓɓude chambre ɗiɗi e salon, ko gasa jinɗaa ɗon, haa ɗon kay. So a wallii ɓe kamɓe, so a hollii ɓe kamɓe, ɓe anndi. No woodi e nokkeeli goo leyɗe ka développement mum ka woni toon, hara ɓe dematteeɓe ɓe mari bureau. Hara kadi ɓe jonna kayɗe ka gouvernement, ɓe newnana. Wonde kamɓe ko ɓe lommbotooɓe hakkunde jon cuuɗi ɗin e faalaaɓe luude ɓen. E jon leyɗe yeeyeteeɗe e faalaaɓe soodugol leyɗe ɗen. Si ɓe, sa faalaa e suudu ma luwe, a yahay hollaama ka bureau. Ena jogii ɗo appartement ɗo, mo ni e ni, ni, tel, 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 tel. Ƴetta saabi e nakkirani. O yaha o ndaara. Si goɗɗo ari, na miɗo faala suudu luweteendu. Ko ɓan sa, wano e misal won Saudi, suudu luweteendu, ya ɗaɓɓa cuuɗi, kon, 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 ene suudu luweteendu no ga, e nana suudu faalɗa, no waɗi ko faalɗa, sonnaaɓe ɓen faalɗa. Mi yahata toon few. Ko toon yahata, na miɗo faala suudu luweteendu. Ɓen, appartement ɗo no yalti ɗo. Ko ni ko chambre tati salon ma chambre ɗiɗi salon ko ni e ni o wayi. Sa faala noon miɗo yaari mi holla. May, o yaha o sotta, ndaara, si hawrani ɗum. Oy, nama, joom suudu noon ko wi ko haa ka baɗɗaɗi. Kam fenaande noon alaa toon koye kamɓe, fenaande few. Bon, jooni noon, ko mani ɗon kon a yoɓayni. Kamɓe noon ɓe wiyata jooni ko beru lewru ko yoɓetee toon kon, ɗum noon ko haalde foti. No, ko seeɗa ni kamɓe na ɗum ɓe ƴetta. Siko kelen. Kelen ka luugol cuuɗi. Ɗum ko ɓe ƴetta kon ko seeɗa ni ɓayde, ɓay ɓe winnday kay. Ɓe waɗa aɓugo hakkunde mooɗon. Kamɓe winndata. Joom suudu aray. Ara, awa, kaariijo. Ɓiɗɗo kaariijo. O luwini kaari mo kaari. Appartement wonɗo e étage kaariijo numéro tel. E hoore ɓe haaldi lewru mum ko hasaba kaari. O ƴantiima avance hasaba kaari, ma so ƴantanma avance hasaba kaari. An ni, ɓe winndano haa ɓe gayna, ɓe tarafu lawol tarafu saani. An, kanko, joom suudu ndu o siina, kanko, locataire joom o siina, kanko, démarteur joom, joom bureau on o siina. Bureau on no waɗana en-tête, no waɗana cachet, no waɗana fof laamu ngu no anndi fii mum. So tawii ko leydi yeeyeteendi, maa ko suudu yeeyeteendu, ɗum kadi ko wanno. So a arii ɗon, no gasa ɗon, no jogii pourcentage, mi anndaa ɗum ɗon, ko honno ɓe huwonirta e hoore ɗum. Ka cuuɗi ɗum, mi anndi ɓay mi yeeyi, mi ƴetti luwi e juuɗe maɓɓe. Mi rewi e juuɗe maɓɓe, ko yoɓetee ko mbuuɗa e seeɗa. Ɓay ɓe jogii gollooɓe, ɓe waɗay kaydi, ɓe waɗay kaydiiji e ɗum, ko wayi tawon. Ɗum ɗon no dagi. Ko tawti ɗi ceru. Démarteuriyaagal ko tawti ɗi ceru. Ɗon si tawii ko terrain, goɗɗo wiima, "Jooni wallam mi heɓa client o terrain ɗo, mi yeeyay mo." Ella ala, jooni, si mi addoy client, o fotti, jeli yoɓata. Ko aduna fotno, o ɗon haaldi, pourcentage, yoɓete 5%, ma 10%, ma 1%. Ella ala. So haaldi kadi montant taƴaaɗo, enna jooni a jonnolan dey 2 millions, ma 5 millions, ma 100 millions. On haaldi on fotti, gasi Ella ala, ɗum ɗon o manti ken. Yaha, ɗaɓɓaano. Tawi faalaaɗo terrain. Enna ko terrain faalaɗaa, miɗo anndi ka terrain labaaɗo woni. Hey, ko moƴƴi ha. Nano ya ɓeydu hay fus ton. Ya, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo. Ko woni e makko ko wolta. Si mi naɓete no mi hollani. So a soodii mo, a yoɓay ɗon 5%. ma 2%, ma 1%, ma yoɓaɗan 2 millions. A wakkili, an holla mo ɗum. Si hakkillan ƴetti, haray problème alaa ko haaldi. Anndi haaldi ɗo, to haaldi ɗo, Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Feere ma goɗɗo mi yiɗo faalaaɗo mo. Jooni fotto en ɗon. Ɓawra mo holla mo, o feere mo hawra ma. On hawra mi, holla mi hen ɗo numéro ɗum. E numéro makko. Jonna mo numéro on, ɓe nodda ɓe yewta, ɓe fotti, ɓe d'accord e prix, e marché on waɗi, o yaha gunndo ɓe ɗo non, awa. Falyasihha al-khalu idha ra'ada, wal yunjiz al-hurru idha wa'ada. Idi mo fodi yo hunnu, si ɗan rewi, si ɗan saaɗi, saaɗa. Woni seera, ñaami no ƴawta, ñaami no jollude. Kono noon fenugol ɗo inna, hino jogii terrain. Suuɗa joom terrain on to. Waɗa noon penaale molto maltaare ɗon haa ñaama ñaamude, ɗum ɗon daganano dagaani. E ono déplacement on, coggu déplacement on ɓenta 20 000 ma 15 000. Ɗum no dagi, ɗum no kadi no dagi. A accidinima golle makko ɗe, naɗi mo fi golle ma. Jooni sa heɓoyi, alhamdulillahi. Sa heɓoyaali kono ko fii ma doya, ko fii ma yaha. Na kanko na fii ma, kanko faalaaka, na golle makko. Ɗon, e o ko gollo e société, kono joom société on, o waɗana gollo ɓen cadeau e feetooji ɗin fof. Woni ko ka juldeeji julɓe ɓen, woni ka juldeeji ɓe wonaa julɓe ɓen. Tawi no sella ka o ƴetta on cadeau ɗo. Ko ɓuri moƴƴude cadeau e julɓeele ɓe wonaa julɓe ɓen ko taw julɓe. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, won rentagol ngol. Hay si harma, kono ko woni rentagol ngol, hamdu ƴettaani fof. Kono noon, yiɗaa wonde haray no harmi. Kono wara o ko taw ɓe lanndi janngugol aayeeji du'aaji ɗin ko woni kan Alqur'aan, "Rabbana atina fid dunya hasanatan," wano ɗum, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun." Janngugol ɗum wano ka sujuudu. Si on tigi janngiri konti du'a, Allah ɓaara ko faani ko du'a na tilaawa, na heɓugol baraaji fii janngugol tilaawa on. Na Allah haray konti du'a. Kala ko du'a gongol. Lan maaki, "Wa amma sujuudu fa akthiru fihi du'a fa qaminun an yustajaba lakum." Kono ko ɓuri moƴƴude haron fii janngal aya janngal. Hay ɗen du'orɗe. Ko taw jom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa barakatuh. Su'al, tafsir, aw ibham, aw ibham fa idha da ila taghyir ma'na aw ibham mahdhur fa huwa muharram. E ko sigi ɗum, ɗo mi faamaali fil adhan. Ɗo yo accu haa mi hara min fof fijji fof no mi yeeso amin. Faamanaali mo ɗo, bindi ɗi laaɓaali. Fa idha adda, fa idha adda ila taghyir ma'na aw ibham mahdhur fa huwa muharram. Fa idha adda, na fa idha. Fa idha, kadhalik. Fa idha adda. Fa idha on kadi, be alif waɗe yeeso dal. Fa idha adda ila taghyiri ma'na aw ibhami mahdhuri fa huwa muharram. Ka noddinaandu, si tawi on tigi pooɗii ɗon haa tawi maana on sanzay few, o sanzoyi maana on, tawi jooni ko goɗɗum ngoo fii. So, masalan, ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Ghayyara maana, jooni, o le wi'ugol, mi seedike wonti piyoyi. Maana wonti jooni piyoyi. Aw ibhami mahzurin, ma mumugol mahzur, no woodi ko woni mahzur ka nder noddinaandu. Ko woni mahzur? Shirk. Bas, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illallah. Jooni, so o wi, "Ashhadu an la ilaha illallah," haba hamal mahzur. Ɗo daga ilallah. Ma ashhadu ala ilaha illallah. Ala ilaha. Ɗum ɗo fof tawi sanza jooni ko wonno ɗum ɗo na yo waɗe few. Tawi konngol ngol o wowli ngol jiɓete ene. Ɗum ɗon o ittintinii ka o ittintinnaali. Haray ɗum ɗon, haray dagata kadi naɓirgol non noddinaano. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.